kono angor ko il faut pas abuser e jawdi de bon si alla o kori yon bi e der dun don alhamdulillah ko bi be wada be barki parce que déjà nene mako anyanali ma jawdi makoni o anyanali ma ko woni hebude kon donc andi be do bi be alhamdulillah machallah donc si woniri non ha de bon non fe ini e der dun don ida jogiti mo jawdi ndi himo heba male bi be a yetti din jawdi don a jonnali bi be ben a inni fi barko jawdi dengu mako an halortandi ando a nyami yite jahannama Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillah Hamdan Kesiran Toyiban Mubarakan Fihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi hewrike on jama julbe, nene gotobe an kalaka wontirdon. Hande en yewtay seda, seda rek fi ko porto ben innata kon testament. Mi siki enen fulbe ben ko wiyeten ko ronugol jawdi mawbe ben. Ah jawdi mawdo mum o mi sikki ko non si tay mi wawi halgol moya okay voilà donc en wowlay seeda fi mudum e mi andini on worbe ben ko be duwa wadude duwi do kala normalement si woni ha on tigi woni nati golle hebi fudike hebude golle njombi hebi biddo goto woni bibbe dido ko toroto den on tigi ko yo windu o wallina o holla windetebe ben o andina windobe ben o andina jama on e hino ko wadi kon fi maide e ngurdan ko ko takondiri donc on tigi prepara maide makko den d'abord hulugol Allah prepare gol maide manen ko hulugol taw Allah wa tazawwaju fa inna khayra zali taqwa hulon Allah e kala kude ko wadaton kon donc si tay on tigi huli Allah juli farillaji mun din di timmi inni kala ko Allah wi yo wadu o wadi kala ko Allah inni yo accho acci har alhamdulillah on don hiden wayi innu de vraiment alhamdulillah si fe idon on tigi njombi halal hebi bibbe halal alhamdulillah ko toroto den on tigi ko yo kato o winda testament makon o wallina sabu hande sa ni famiji din hino nangondira fi ko nenejo acci mako babajo acci ko tawde hara babajo windano ko windete kon o wallini ma hara nenejo windali ko windete ko wallini sabuna alamu anda sanati kadina atawai Allah hino mo'ini fo hino wallini Allah no dali fo pino wallini himo wawli fo pahala bi posimo wallini nulado kad Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kanko kadi himo wawla nien kala ko duwa den rewde fino mo'ira fino hebiren jango mo'yo un fop hino winda hino wali kono ko buri kon baro hara fama be lando tako be janga donc mo kala wadai no falira tout le monde fait à sa tête hara non dun don ko na seeda hulbini hino hulbini muradu mo yir ko ndo woni dun don gorko on si tawi a wadi testament ma Allah wadi a hebi balle jutude dan sa a wawai innugol biddo an gonko anje dun do bengo an ko anje dun do mais si tawi woni joni a hebali balde a fuddike jidegol ayida mari bng ida mari chudi ida mari otoje ida mari be ida mari da mari nai ala ko ala ida mari jawdi alhamdulillah nema Allah fadlu Allah si okorima dun don alhamdulillah ida mari dun do fo a wawani gérude situation ma on feondo wuruda si a mai andi wawata gérude hay fuso donc andi bawo ma haray lanchike parce que fi hondum mo kala immoto inna ko minje hunde kare ko minje hunde kare haranon malaikal maut ko aramma nabuma ka jomirawo ma ko rondida tonkon si be anduno ko rondida tonkon be wadata no konko be woni wadde do ko bawo ma kono bar harabe anda mo kala huway ko fala hara anyida wali tonko antun e Allah e kude ma den andi ko hondu ko honno wonirda ton donc yo mettede beydito e hore mettede yo ko wuli beydito e ko wuli yalla dandu e musibe julbe ko dum wadi si on tigi wadai tout possible prepare seda say makon ka aduna do après farillaji Allah din bien sûr après farillaji Allah din prepare kadi fi aduna makon do fi sio mai yo buttammo aduna do hara hay goto melangeal do goddum ko tawtamo ka gabru makko
Okay. Joni non si tawi kadi ko debbo. Debbo kadi hino heba jawdi buri gorko. Debbo e der dun don si hebi jawdi buri gorko yo wakilo o winda o wallina. Normalement duwano ka hay windede parce que si da jangi hida fami gonga ko minni kon si da jangi hida fami dun don hino wali Allah hino mo ini ha mo jinula do hino woli ha mo ino wali a jettay tun hutora kono baro hara famaka donc vomi winda fi ala ko yo buttane sina do hewta ya windu kono si tay baro hara famaka yo winde ko dun hara buri hara bawo ma betike alhamdulillah mi andini ma anduwi don jawdi maada ndi siya mayi ko bibbe maada bibbe maada ben jeyi bibbe halal be ben be hebuda ben ka dewgal biddo mo hebirda ni ka yasi 100 francs makko o jeya e mbudi 100 francs o jeya e mbudi maadi 100 francs ankadi a jeya e mbudi makko din parce que on don ko nene makko andi fi makko an on a wawata jettude ko acci a wawata jettude ko acci kanko kadi o wawata ma yettande ko accuda donc don on se vice versa un don dagaki hakune mon ko bibbe be hebuda ben ka dewgal ko ben don wawata ma ronude si bappa e kaawu aroyay ben don hay si heboyay ko sabu bibbe ben be hebirta si tawi wono bibbe rewbe ben bibbe worbe ben harayno hauti be fop be hebay duma goto kono pourcentage worbe ben buray rewbe ben. C'est toujours comme ça. Exemple, si tu as worbe ben hebi 5000 ben hebay 4500. Ko non do agasirde. Worbe ben buray rewbe ben. Donc ko non si tu as pourcentage no wodi ko non yarata. Si tu as non worbe ben ala rewbe ben senday no sendirte no habe fota ter, mais il faut d'abord évaluer. Si tu as hara wano hara galleji no wodi etageji no wodi magasinji no wodi stationji no wodi otoji no wodi ko evaluation buddi wona e ndarede oto wal kala yaltina jelu na innugo men sendu otoji de mayo men sendu no mbudi din ko jelu yaltata konta dun don anda valeur mbudi si inna non joni hino sendu de non materiel jidin les biens materiel inna non hino sendu de dun don kono ko valeur mbudi taw e bante ndare mokala hendo ko mun konko do ko bibbe ben jey bappa tawaka don kawrawo tawaka don soro tawaka don nat safe hay goto tawaka don si wona bibbe ben ko bibbe ben woni sendude kala hebudo don yo andu hara ko sabu bi don o hebi dun le kadi si tawi hara bibbe ben mayi ha pardon astaghfirullah hara baba jom mayi tawi hara bibbe ben hino fandi hara be hewtanali hore mabbe sendanede mbudi din ko yodi mare a un lieu sûr hara di memaka mbudin di duaka nyamede ko mbudi aliyatima di duaka nyamede di duaka memede ko dua di marede nokungo siko e der banque ma siko e coffre fort ma en tout cas ko yo di mare ha fa be janda be heba age de puberté si be hebi 18 ans on tuma si be jonne mbudi di mo kala anda ko honno gerdita parce que si fa be no fandi nafa ala wonbe dankade non faybe ben si tawi himo mari ko hutora fi dankora gol faybe ben harako jawdi makko kanko tigi laabundi alhamdulillahi rabbil alamin ko don buri mo yude parce que sa nadi sia topitike aliyatima hara ko an e Allah wondi parce que Allah no yidi aliyatima nulado tigi hari ko aliyatima je donc nulado hino yidi aliyatima a yidi aliyatima ando Allah yidi manulado yidi ma hara la ko hebani donc mbudi aliyatima a memata an wondo e dankade aliyatima ben si tawi woni hida mari mbudi e mbudi ma fi dankora golbe wakilo ko Allah yobata ma si tawi an non ko a miskina an wondo e dankade fayben ko a miskina a wawata hebude mbudu ko dankoroda fayben hida yamira ya jettu ka der budi aliyatima be seeda berko be feinira a innaka ya jettu di nyamaadi de na anje sina do atuto ya di lahara har ko yite jahannama c'est très dangereux mbudi aliyatima c'est très dangereux fijirtake si a nyami 5 francs hara yamiraka hara yetti to inna bar ko mi woni be wurude joni yo mi jettu mi wuddita da boutique mi jetta mi wada dun da mi jetta mi wada business non hara fawi hore ma number aduna e la hara
Allah habota ko nyanga la karo itante do taw fijirta ke ko harmi ko hulbini donc ko ya itu ber ko anduda kon waway be e nyammingol holtina be nyawndira be ko dun don hara wonda gollitirde fi ala ko yobe fe insay alhamdulillah sibe woniri don ni ha be nyandi mbudi mabbe din debloki du jonnabe kambe andi ko no be gerrata kambe andi sibe okorte sibe okoray nene sibe okoray kaw sibe okoray koto sibe okoray bappa kambe andi donc c'est comme ça fika worbe debbon kadi alhamdulillah si tawi woni alla arsiki debbon buri gorkon woni debbon woni hara alla no arsiki mo buri gorkon parce que hino wada ida way jombude debbo tawa berko marda kon tu es un simple fonctionnaire tu gagnes peut-être 3 millions si doudi ha hebo ya debbo wondo wadde commerce hara par mois himo wayo budo au moins 10 millions à 15 millions hara an 3 million ko hebata kon par mois kanko ko par jour o hebata dun don hara ça va très bien o jetta non jawdi makko ndin o jonnama an gorkon yon famo ndir bar haray do yidi ndiri gollindiron golli ha gollidom plutôt gollidom hein donc on che hakke parce que pour larga la ba mo ya kono mi woyi wolirde non voilà donc no famo donc si tawi a golliri mbudi makko ndin si goddo no yiduma o waday tout à ta disposition à ta portée kono an gorkon il faut pas abuser il faut pas abuser e jawdi de bon si alla okori on bi e der dun don alhamdulillah ko bi be wada be barki parce que déjà nene mako anyanali ma jawdi makoni o anyanali ma ko woni hebude kon donc andi be do bi be alhamdulillah machallah donc si woniri non ha de bon non fe ini e der dun don ida jogiti mo jawdi ndi himo heba male bi be a yetti ndi jawdi don a jonnali bi be ben a inni fi bar ko jawdi be nguma ko an halortandi ando a nyami yite jahannama jawdi bengu mandi ko bibbe ma benji na anji na an gorkonji ta fijir si a fijiri adabani hore ma kasara aduna adabani hore ma kasara lahara ber kun jogida kun kuma kun ko kun don wonda hutorde jawdi nene bibbe ben maram bibbe ben ha ben janda si ben jandi jonnube kambe andi si be ettay don be okkorama am baba jom jawdi nene ko biddo jeyi jawdi baba ko biddo jeyi si on gorko don non woni jomboyi debbogo hara nene bibbe be mayi jon jawdi ndin mayi on jomboyi goddo go o jetti bienji on debbo mawdo don o wadi o jetti din don o wadi belle vie kanko e debbo tasoko be wadi di belle vie be nati be yalti be wadi piji tawa non faybe be njando yi faybe debbo arano njandi inni non joni hino fa la reclame de par nene mabbe on ko ya jonnube harayno yaawi sut si a jonni talibe a jetti a watti e sago debbo dida bon parce que kanko ari en c'est même pas comment ça se passe jawdi o andas ko anje so na anje et puis rewbe gono ton haysbe andi na anje samanfu parce que kambe ko be nyama be fala donc be arabe walla ma don nyamo si tawi non an hebali balde an gorkon si tawi a hebali balle amma yoyi e der dun don andi ndi jawdi ma don debbo ha lortondi parce que o sikkay ko jawdi modi makko o sikkay ko jawdi ma mayi a ci jawdi kanko jette yo haloro hara non c'est très grave très très grave hebata ka walo da yo musido a hebata ka walo yada fi hondum a jetti mbudi ali yatime ben mbudi o debbo faybe makko ben hino don a jetti a halori ha amayi e der dun don benguma dida bo mo anda honno jawdi ndi hebora o jetti dun don o watti e soke makko a jetti a watti e soke makko jetti o halori hara non bibbe miskina be bibbe ali yatima ben hino jodi hino wullira mbudi nene mabbe din a hebata ka walo da c'est très dangereux c'est très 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 dangereux donc yon andu mbudi jawdi nene ko bibbe ben jey jawdi baba ko bibbe ben jey kala bappirawo ma yaayirawo ma tantirawo ma patirawo ma sorirawo ardo inni don hino halorade yo on tigi andu ko yiite jahannama woni e halorade alla accantamo aduna accantamo laqara huleng alla anditen aliyatima ko kambe alla jogondiri kambe nulaado wondi nulaado tigi ko aliyatimaajo hebano tay bem makko wuura woni don seeda nene makko mai woni don seeda soro makko mai woni don seeda ka bengu makko mawdo mai Khadija
wattane yili e ko wondon wadde kon si goddo maayi taw on sikku fi baro maayi hara lanni si goddo maayi au contraire fuddi bibbe be o acci ben so wattanaali yili on sumay sabu mabbe do sumo yon ko heddi kon da kara hande ko o do parti mi mari ko mi wawlana on seeda hoccito don non faamo on seeda mi torike Allah ya Allah mi fatike nulaado Muhammadu Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yo Allah.